ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngo rewayi worgo mayela gambi ba fata dingirayi fallimma ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jombu ko ene jiya e gardidi kabruji men to sud sarɗeji no leydi Sénégal lulima hande altina 2 lewru septembre ngam yurnitade ko fate loi walla ngal yurnitade ko fate ɗaɓɓade hoorejo leydi ndi ngam ittude ko fate ɗe catti ɗiɗi woni conseil économique social environnemental kamen wonde haut conseil à collectivité territoriale ene gasa hande ma gueɗɗe kala gas eyi walla ala to leydi Mauritanie jagoɗɗo jangde towde leydi ndi ƴetti pellital yanñude jangde leydi ndi ha tenti noon ɓen yaruɓe fannu ko fate banggue safara cellal ɓalima en ketto musidɗo men haali Abouba ha to leydi Mali cate ɗiɗi taw ko cate rébellion en ɓe leydi Mali kame leydi Niger baddi junggo e fandu yontere kaldigal beele kadi wawde ɓeydude sembeji men hakkude leyɗele ɗiɗiɗe kala to leydi Côte d'Ivoire hanki fuɗɗi goho wonande ɓiɗɗo leydi kala mon yaltane faye to Maroc ƴettata ko visa ɗum noon koye ɗaɓɓade leydi Côte d'Ivoire gam ustude yalto e mum faade toon to leydi Maroc haɗade fiyede maaje ɗe walla hadde ɓe fiyade maaje kaɗɗe faade to Espagne kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Niger ma en jaa ha to Nigéria Comore kame RDC Congo jolam jaɓeri jaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kamel asrari kala ceerno jibisi bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuɗotoɗi e nder ɓalli kala
ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude jano barogal mo seyɗani memi gonduɗo e humre gila to dañal ete dewle ha e kayitaji kala ceerno Djiby Sy ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi omo jogui leɗɗe ɗe o witti yadata koye gawri ndemiri ɗen leɗɗe noon sa yari ɗum tan ene yaltinayma rafiji kewɗi sa waɗi no wiiri ni henna. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe bittaɗe wiyete ko muuɗa hirda sa muuɗima tan a yitoto hoore maɗa on joguiɗo caɗele gorago walla ni debbo joguiɗo caɗele reedu e caɗele musallaji kala. ceerno Djiby Sy hande o holto tawete wo tawete koto kay hayɗi to leegal bitegal kebbe woɗɗani lawol faade luksayba gorgola sara école kesso mo kebbe ɗo henna ɗon ceerno Djiby Sy tawete. juɓɓudi golle ceerno Djiby Sy wonande an ƴewanteɗo listihar jokkodirta koye makko indema inde nene maɗa so tawi koye Mauritanie ko ujunere uguya so tawi koye leyɗele goɗɗe ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu on saaha noon wo haalanma haajuma ha elle ma wi ko onon gonduno jamma e ñalawma kala. so tawi noon ko numéro makko Orange Money walla ni Wave mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko WhatsApp e appel kala ha mbawa heddemo jokkodira e ceerno Djiby Sy mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko noksoɗa ene toon base makko ene tawi toon musidɗo makko miñi ko kumpitiɗo leɗɗe biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon mbatta ko 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e dow men dañen hen jaam. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe altina ɗiɗi jeeneɓɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba mo ɓodiral manggal waɗama ñande aset jawtuɗo henno ɗon ɗo juma mawɗo mo Dakar e tawtorede hoore jaggoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko jeeyi sababu ngal ɗon moɓodiral noon ko yidde wallidde leydi Palestine ndi ganduɗa ene heeɓa kure e condi jamma e ñalawma ɗin ɗi pittali guittete ɗon ɗo Gaza Hamas naɓe kala jeeyi sababu noon ngal ɗon moɓodiral ngam hollide ɗeɗo hen ƴiƴije yo darto gueɗo toñangue yo darto ko watte jamma e ñalawma ko fate ɓesguji Palestine naɓe kanko Ousmane Sonko hoore jaggoɗo leydi Sénégal wo suuti toona konngoli makko o ñiŋi no feewi nando makko hoore jaggoɗo mo leydi Israila wo holliti hutorade ndoolam doolagu kono ne kadi e oɗo saha rufde ƴiƴiji kewɗe tawala kala ɗo fawi ɗum kono kadi wo arti ko fate e banggue échec wonande leyɗele arabeɓe ko fate wonde ngal ɗo henna piggal ngal fiiti ɗum jamma e ñalawma wonande leydi Palestine taw kadi hay goto daraki won darde nde foti darade kono kadi wo holli Sénégal ko hande ni ɓuuri heɓade hande wondude leydi Palestine e yaadude mum e tawtorede ambassadeur mo leydi Palestine kam e yogay dirigeaji taw kadi ko yaadiɓe ambassadeur mo leydi Palestine taw kadi ngal ɗon moɓodiral ummino ɗuma ko ɓesguji leydi Sénégal ngam hollirde metti mum ko fate banggue gueɗe batteɗe toon to Palestine keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal juma mawɗo mo Tiwawona hanki o Zawiya Tijani ɗum noon ko Zawiya Tijani toon to Tiwawona Tijani toon to Tiwawona hanki waɗi conférence mawɗo no feewi taw ko conférence de presse ngam oɗo saaha heɓanade jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa tijjaɗo 15 walla ni 16 ɗuɗo hen lewru yaruru hande e balɗe ɗiɗi woni lewru septembre ɗum noon jeeyi sababu hanki ndeɗon jonde ɓe kaldi hen no feewi ko fate nden kay kisal guilay diƴƴe e safara e aroɓe kala e laaɓal wuuro ngo kono kadi toɓɓere mantinide hikka nde ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam jikku mum gonangal mum beele neɗɗanke o wawa tigui kañumne mantidade hen ha wawa yitade hoore mum ko wona ɗum ko noon khalifa o waɗi ɓatake fade ɓerɗe julɓe e ɓerɗe leydi ndi Sénégal kala nde yimɓeɓe
gonata jam gona neɗɗo goto ko wala ɗum konon so tawi kay ko jaabe oɗo henna juma ngarɗuɗo gonnoɗo e mahetede ɗiɗo duuɓi kala jogori fawede jungo khalifa o ko ñande 14 duɗo henna lewru ndu gonɗena ñande 14 ɗeɗon e tijja toon hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngam wadde ɗum ziyara toon ko adi mawlidi nabi o sallllahu alayhi wa sallama hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Faye hanki ƴetti laana mum diwowo fayi toon to leydi Sina o yaadi koye joom suudu makko jeewo ɓe jippima toon to bawol laɗide waƴengal Pékin taw kadi ganduɗa koye bismago nando makko hen jimpinga hoorejo leydi Chine ɓe mbawi salmodirede toon kono kadi addimo toon ko jillu jaam e cehilagal e golle e nottade taw ko jonde wattude jeenaɓire jonde hakkude Chine kame leyɗele Afrique kala keddotoɗen koye leydi Sénégal jeheten ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal lulima hande ɗum ko caggal lulde wannode heccanki ñande aset jawtuɗo henno wonande kay ɓen sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar jaɓani ko fate banggue ɗaɓɓade mawɗo leydi ndi so tawi kay ko firtude ɗeɗe hen cati ɗiɗi jeeyi sababu noon ɗum ko dirtino hande nden lulde laatima kono lulde nde adori taw haalde koko fate banggue gueɗe debati gorkati taweteɗe nder leydi ndi e yin fannuji kala kono ɗo kalaten taw suwa taw taƴede on sariya beele wonande kay ɓen sarɗiyankoɓe maɓe dutto e ɗaɓɓade mawɗo leydi ndi gam firtude conseil économique social environnemental walla ni haut conseil collectivité territorial ɗe ganduɗa cati ɗiɗi arti ɗum ko jeeyaɓe Benno Abdoulaye Daouda Diallo kamen wonde Aminata Mbengue Ndiaye ko wala ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen ɓen sarɗiyankoɓe luliɓe ɓe kono kadi wonande Yewwi Askan Wi kame wallu taxaw dañani ni 99 kewendi wawde ittude ɗum beele ma laato walla ala ko wawi wonde kala oɗo saaha ko pelɓodiral wonande dawrugol wonata toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal Ahmadou Ba gonnoɗo hoorejo jaagoɗo e laamu Macky Sall woni no kadi mbir gembinanoɗo ko fate sumgoji lewru mars jewtuɗo hen ɗi ha foola hen taw foolimo ko Bassirou Diomaye Faye kanko Amadou Ba garɗo dawal ɗimmal wo holliti oɗo saaha kay landa makko kaw jeeni hoore makko jogori yiide nangue ko jeenayyi nduɗo hen no lewru soit ko Dakar walla Thiès o jogori wadde oɗon kikiɗe gam ngal moɓodiral manggal no feewi ka landa ka o jogori darnande hoore makko taw jiidani ni Benno ni a wonande APR nden ka ekisala e nder leydi Sénégal gam teskede wargoji guykaji ganje kareli e fitinaji kala yogay ɓerɗe ɓesguji leydi ndi Sénégal jeeyi sababu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingola woni Jean Baptistine ɓeydi nden ka ekisal e nder leydi ndi kala jeeyi sababu wonande commissariat central de Dakar wawi fawde juuɗe mum jamma asenne jofi ale ɗo ko ene tolno e 1,999 neɗɗo hakkude gujjo e jeewo drogue e goɗɗum e jeeho ko wona haaju muɗum woni hen kadi namdete ko kayitaji ɗum tugganma tan ko 21 heures sanga juulal gueeƴe ha fenma 6 heures subaka ko nden ngol contrôle wawi laatade kanko jaagoɗon o holliti maɓe ɓeydu ko fate contrôle nden kay kisal beele leydi ndi ene wona e jaam e kisal kono kadi maɓe ɓeydu nden kay kisal haaledi ndi wona e jaam kamɓe ngol contrôle ngol bangol taw ko commissariat de Dakar commissariat central de Dakar ɓe mbawi jaggude ken tolno nogase ɗiɗi moto ne wonde 14 oto taw kala koye contrôle affaire kayitaji diplomatie Sénégal ne woni e sunare mawde no feewi ɗum noon ko jaltugol aduna consulat de Sénégal consul de Sénégal woni consul Sénégal tawi noɗo toon to Luanda Angola mbiyeteɗo Samba Ly noon jeeya ko toon to Ndendori yalteɗo noon ko toon to Angola Ndendori tawete koye département mo Kanel région de Matam oɗo saaha jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fu ɓe neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala kanko ɗo eno consul cettanaɗo moƴƴere toon to Luanda leydi Angola jeltuɗo ɗuna taw yaltaɗuna ko toon to Luanda ne tawe nder leydi Angola Wourossogui catal kesal inniragal plateforme de développement taw kadi ko nouveau Sogui ɗum noon ko plateforme ko fate gueɗe ɓamtare catal inniragal Sogui keso wi noon ko Salim Mamadou Thiama ngal catal noon ko yidde kay ƴellidde faggudu wuuro ngo
kono kadi yide laɓɓinde boowe wuro ngo wadde heen leɗɗe taw ko leɗɗe joɗɗe ŋarɗuɗe e de yurnitade mahdi wuro ngo lotissement mum e gueɗe paɗin fannuji kala beele wuro ngo ɓuuri wonde jaame kisala escale tawete koye département du ñoromo sénégal toonne kadi ko gorko mawɗo nottortoɗo alhaji emmandoya mo duuɓi capanɗe jeegom tawaɗo e muɗum huuɗo bonko ko ɗon noon caggal nde police nanguimo ene nawamo ko ɗon crise cardiaque heeɓimo o waasi fittanmo koye juuɗe police on saa noon koriji makko nambimo yo leelawal waɗe e mayde makko junngo e junngo ɗum ko hakkunde jaagoɗɗo jangde leydi sénégal kamɓe jaagoɗɗo konu mo leydi sénégal fandare mabɓe hanki e nder nden jonde ko yidde wadde lycée taw ko lycée national ko fate armée beele kadi ɓen sukaɓe janngoɓen mbawa heblede hebloji moƴƴi ko fate banggue armée taw koye ɗaɓɓade hoore jaggoɗo mo leydi sénégal biññona leegal biyetegala badian koto toonne kadi ko cukalel jibinaguel ɗon e ɗona wedda e nder huuɗo ɗon gay guel wallitiri ko dande maggel ko ɗum faabi maggel sanga 10 heures hanki subaka angel wulla ngel luuka won dewno ɗon nani tigguyel ne waya rewi tan bojji ɗi ha tawi tigguyel ne leeli ko nde noddi pompier kamɓe police e gendarmerie ɓe noon oɗo saaha gudditi hen losko yañgo no feewi hol poɗɗo wadde ngal ɗo hen baɗal coofngal no feewi to Saint Louis subaka hande o ko laana ɓen ɗanotoɓe ɗallade ndewani lawol taw ko laana suuɗa suɗayro gonno ka yiwde wawi faabede hande o 154 ene gonno e kaɗon laana kono kadi ɓe nanga koye maaje ɗe gohmbace gohmbaji noon tawete koye ndara kene foto wonde sénégal naɓe e gambi naɓe e guine naɓe ne wonde côte d'ivoire naɓe ko ɓen gonno e kaɗon laana hen 16 ko rewɓe hen debbo goto ne jogui ɓinguel ne yaara e lebbi 7 kamɓe kala noon hewɓe hen nawama to hôpital ala hen noon mayɗo kono kam ne waɗi hen ɗeɓɓe gañade kono ko gañogola fayre a kulola garten koye Dakar Amérique fuɗɗima ɗum noon fuɗɗi ko ñande 31 hayetanima hanki Dakar o saaki taw kadi koye yamirore ceerno alhaji ahmad tidiane ba khalifa madina gounasa Dakar Amérique mo ganduɗa oɗo Dakar battuɗo lawol 17 ne waɗa taw ko toon to Columbus hayo ma en ketto e ballal ceerno Habou Diallo taw kadi koye sawtol ceerno Alhassane Ndiaye ɗum ko hanki uddi toon to Amérique. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Sar Ablaye Sar weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV heɓla sukaɓe Afrique galtugal ceerno men ceerno Habou Diallo en calmini foof min juurim ñaguim do yaafo musidɗo Alassane Ndiaye ɗo e Columbus hayo alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godni gueno Dakar mo Amérique Dakar mo Columbus hayo jooɗama ɗo ñande aljumade hawri 53 lewru men jeeto ɓiru 51 ñande goo lewru men jeeni ɓiru hande subaka duwa Dakar mo Amérique noon fuɗɗi ko guilay hirande ujunnaji 2 woni Dakar gadan ɗo jooɗe Columbus hayo Dakar ɗum mo rewi hen ko hirande ujunnaji 2 ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa madina gounas Allah junnu gurdinamo ko sellinamo ɓoynamo jeese men ɗo o ari kanko kadi o waɗani en Dakar toggiguel nden hitani foof Dakar ne waɗe ɗo e Columbus hayo Amérique dendagal dawlaji denduɗi foof etaji ɗi foof gara potɗo hen e Columbus hayo Dakar waɗama rewi lawol e tawtere dendagal halifaɓe arnoɓe ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa men to madina gounas niniga hikko ceerno men ceerno Siraji mo ceerno Basirou Thiam mo ceerno Alhaji Ali on nenegani arde mawni meɗen khalifa meɗen ceerno men ceerno Mamoudou Deme en gari ɗo hen ceerno men ceerno Amadou Tidiane an to guiɗen umari France ari ɓe kawri ɗo Dakar waɗama dewa Allah mbaɗama ga hen yimɓe juuɗama wirdama Qur'ana janggama wajama yimɓe foof kadi beltima hikka noon toɓɓere mabɓe ko wiya ko kawral dental yo emi ndendu e yo jangguin ɓesguji ɗi yo jangguine ɓesguji ɗi ɗum woni toɓɓere hikka nde yo yimɓe ndendu ceerno men ceerno Mamoudou Deme wi so yimɓe ndendani mbaya kono ñaay mbata kono ñaay ko ɗiggu ko ni ñaay ko ɗiggu ko so hendu ari hen weɗata ɗum noon yo yimɓe ndendu yo janggu kadi jangguine ɓesguji men diine l'islam o jangguina ɗumen pino men e aadaji mumen
nde Allah fof mbaɗama ɗo hen wirdama juulama ɓura ana janggama ɗo henna e Colombie Hawo Daka Colombie Hawo etaji ɗi fof gari pudɗo hen e Colombie Hawo noon e raɓɓikinade min calmini min juuri min ñaguima duwaw min calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe wonno ko musidɗo men Alhassane Ndiaye tonto Amérique tawtornoɗo Daka mo Amérique kami guddugol Daka o kala e ballal ceerno Habous Diallo ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ma en jaɓɓo musidɗo men Haali Abouba jaagoɗɗo jangde leydi ndi fandari mum ko yidde yaccinde taw kadi ganduɗa ko jangde leydi ndi to banggue lycée walla mbiyeni to banggue université taw kadi koto fannu banggue cellal ɓalli kono kadi mawɗo leydi Mauritanie ƴetti laana mum ndi woowa en tant que président union africaine ruttike woni howarejo leydi Mauritanie yaɓani toon to leydi Sina kabaruji men ɗemgal Pulaar musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hiire maɗa ceernam Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habaruji men e nder leydi Mauritanie ko jagorgal leydi ndi kalfinata ko fate e jangde tonde e wittoji scientifique o ƴetti pellital ɓeydude e mawnugol e hattani université biyeteɗo la faculté de médecine woni tigui université to jangde médecine jangate saabi ɗum noon ko ɓeydu saabi ɗum noon ko ɓeydugol kewgol étudiaji tawi ko heɓɓe baccalauréat hitande hikka nde 2023 2024 hewɓe mabɓe kadi keeɓi hewɓe mabɓe kadi jiiɗi ko wadde jangde taw ko jangde fanniyankagal woni tigui ƴettude spécialité e mbadi médecine laamu ngu noon felliti uddidde e nder faculté de médecine hen taw ɓe pelliti uddidde toon médecine dentaire woni ko wiyete odontologie yaruɓe to fannu safrude ñiiƴe eɓe kebla kadi jaɓɓade toon hitande hikka nde eɓe kebla jaɓɓade fodde temedde nayyi étudiant e nder oɗon faculté de médecine tawi hen temedde tato e nogas mbaɗata koko wiyete médecine général hen capanɗe joyo mbaɗat tigui ko pharmacie capantato heddiɓe ɓe jarata ko fannu odontologie woni tigui safroɓe banggue ñiiƴe ministre o noon erima ardiɓe faculté o nde daroto kayit nde darantono golle ɗe e keɓogal ko fate jaɓɓade étudiaji ɗi no ɗum rewri lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen comité ministériel halfinaɓe kaya heblanade ko fate udditgol école aji taw ko tokosi e hakkudeji université kala joɗinoma batu mumen ñande asetta ɓennuɗo o tawi koye gardugol Mokhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗe leydi ndi Mujibou Batu ngu noon ko heblanade udditgol école aji ɗi tawi ko année scolaire 2024 2025 yidde hoorejo jagoɗo nde noon ko yo udditgol école aji ɗi e année scolaire o yo ɗum rew lawol hano hannirtani o rokki yamirore faade jagogal kalfinaɗo ko fate jangde o nde yurnito dendagal duɗe élève aji ɗi kala nde ɓe yurnito ɗum kayi ɓe mbawa tigui toppitade ko fate udditgol ɓe mbaɗa bilan o noon dendagal duɗe ɗe ƴeewe so tawi holko boni hen ko foti fewnitede walla so tawi holko foti ɓeydede hen foof beele golle ɗe ene mbaɗe ko adi 7 lewru octobre ñalawma udditgol ɗiɗon école aji tawi ko ya mbadi année scolaire 2024 2025 ɓe jamiri kadi yoɓe pewnu ko fate modèle carte taw carte scolaire ɓe gadda ɓe kollira tigui comité o so tawi kartal ngal ne rewi lawol wawa hutorede so tawi kadi holko foti waylede walla ɓeydede en wawa waɗede tawa kala hitande hikka nde kala élève ne jogo ko wiyete carte scolaire ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Vassala ina tawe nder département mo Bassikono ko cukalel gotel yooli toon guel hawri hen ladiala ɗum waɗi noon koye nder tooɓo hewno ndiyam samnogo toon bulletin halfinaɓe ko fate rewidede tuboji noon ɓe kolliri ene jogui kay kuluhuli tuboji kewɗi ndiyam ummotoɗi to banggue Mali faade to nokku biteɗo Ayna Farba jogori tigui ko sabade juggol tantana saabu kay ɓe kolliri oɗo saaha joni wuuro witego Zerifa ene tawe tigui e yoolere woni inondation ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen opérateur uji jawgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati tigui transformation numérique et de modernisation administration de l'administration o rokki délai
faade ɓen taw ko jogiiɓe opérateur uji télécommunication kay ɗo e nogas ɗiɗi lewru septembre ndu gonɗen ndu yataw ɓe ɓeydi qualité ko fati kay e service aji mabɓe ɗum noon ko caggal kay des autorités des régulations wanno tigui waɗino tigui inspection mum ɓe tawi tigui yoga e région ngaji e oɗo saaha joni qualité service aji ɗi ene usti no fewi jaygol ngal noon wiiɓe kay ɗo e nogas ɗiɗi lewru septembre so tawi kay ɓe ɓeydani tigui hattani e qualité service aji mabɓe yooɓe gandu sanction ngaji koko pawte e mabɓe taw ko sanction ngaji ɗina sanction ngaji noon ene mbawi wonde administrative ene mbawi wonde kadi financiére sanction ngaji administrative ɗi noon ko ustude licence mabɓe ɓe jogui oɗo saaha joni uste ha lebbi tati so tawi ko sanction ngaji financiére uji ɗi noon ɗina sanction ngaji ene mbawi tigui yaade amande mum ha temedde 2,3 millions taw ko e haalisa e limore hesede addi ɗum noon ko caggal mbiɗen de inspection waɗi tigui de l'autorité régulation waɗi no wanno tigui inspection mum ɗum noon wanno ko guila premier lewru août ha jeeɗiɗi lewru septembre 2023 ɓe tawino noon yoga e société ji ɗi qualité service aji mumen ɗi ina usti hen no fewi e nder yoga e région ngaji yidde laamu Mauritanie noon e oɗo saaha joni ko yo société ji télécommunication ɗi yo moƴƴina qualité réseau ji mumen beele kay dendagal ɓesgu leydi Mauritanie ɗi kala ne mbawa hebde réseau ha timma e connexion mumen hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Abdallahi Louli kañum woni ministre de l'autonomisation des jeunes de l'emploi des sports et des formations publiques o joddima asetta ɓennuɗo e groupe taw ko sukaɓe tawi kadi ko arɓe dow inde pelle sukaɓe ɓe gollaki woni association des jeunes chômeurs ministre noon joddima e mabɓe hettima caɗele mabɓe e goytali mabɓe kala ɓe mbaɗi noon proposition faade ministre o peeje kayno ɓe mbawirta ƴettirede golle hano hannitini ministre o noon fodaniɓe ma darano doole mum ponno ko wawno wadde foof ma wadda ha tigui ustudeɓe ittudeɓe wasam gollagu saabu ɗum jeeya tigui e priorité ji hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kolliɗo tigui wonde deuxiéme mandat oɗo o inir ko sukaɓe o toddinir ɗum ko sukaɓe ko jeunesse ɗum noon darde makko foof nde wawi darade maɓe daaro kay ha sukaɓe ɓe usto tigui ko fati e wasam gollago musidɓe tedduɓe Sar Abdoulaye Sarr gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko min tongadan habaruji men ɗemgal Pulaar e sotowol musidɗo moon sehil moon Haali Abouba yo jaam Allah jogojo Haali Abouba golle man jooɗi peewi compital men leydi Mauritanie rewi lawola ɗum ɗo hen uddi compital men leydi Mauritanie nde tawno suka kam woni janggo leydi suka so tawi wallama tan leydi wonade jaam lamɓe ɓe noon a poti ɓattitade sukaɓe daña gande daña métier moni kala wawana hoore mum hay goto wujjata yeyta drogue kono so tawi golle ngala ha sukaɓe jiiɗi wonde donki jangi gayni donki dañde pandale moƴƴe leydi deƴƴata paale kewata sen jiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali colonel Assimi Goïta ƴettuɗo hanki laana mum ndi wawa yaɓan to leydi Sina ngam tawtorede jonde jeeneɓire hakkude Afrique kame leyɗele kame leydi Sina e Afrique kala ɗum noon ko hanki o iwi to Bamako ɗo omo yaade sete timmuɗo no feewi jungo makko hande altino lommodiri e Xi Jinping woni hoorejo leydi Chine ɓe kaldi toɓɓe kewde ko fati banggue gueɗe ɓamtare hakkude leydi Chine kame leydi Mali kame jokkodiral e nafoore wonde hakkude leyɗele ɗiɗɗe kadi kono kanko hoore leydi Chine wo holliti leydi Chine hande ne heeɓi ngam wallodirde e leydi Mali guila to banggue cehilagal e gilli e jokkodiral kame nafodiral kono kadi wawde wallodirde ha gueɗe faggudu commercial ɓuura ɓamtade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala gouvernement mo leydi Mali no wirno musidɗo men Haali Abouba ɓe jokkiri yamirore 4 gola ko fati banggue dimanche o Bamako c'est le jour de mariage ko noon heewade eɗen gandi dimanche so tawi kay ari to Bamako he wonde ko ñalawma dewle ko ɗi hen motoji autoji ne korna laabi ɗi ɓittata yimɓe donkadi yaade jeeyi sababu noon laamu ngu ƴetti pellital oɗo saaha cortège mo en rewa e jombajo foti wonde tan ko autoji 6 fotani diwɗon so tawi diwi ɗon joomum koko fawete amande yoɓa walla ni gueɗe mum tette ɗum jeeyi sababu beele natta ɓittinde yimɓeɓe e ya garaji mumen leydi Mali jabtima Algérie ɗum ko caggal haalande nde Algérie haalno toon to joɗorde nden ka loñi ngam jofade peɗeli laamu leydi Mali oɗo sahane waɗa gueɗe ɗe joɗani e jamburen taweteɓe toon to Jine to wattina ko ala ɗum kono laamu leydi Mali jabtima e nde fiyande nde Ukraine walliti rebelle ha dirguiti pittali kewɗi ko jeeyi sababu Algérie haalani Algérie ne haalani jofa Mali
e kala saha Algérie yitango ullude leydi ko fateɗen gueɗe taw kadi na andi gueɗe ɗe kala no jaari no woori 25 lewru septembre jogori wonde toon to leydi Guinée hade men yaade toon gartaten ko toon to Niger hakkume leydi Mali wonande FPL e gardogol Baraka Tahir Hamida on ardingal cetal ardi rebel mo Niger FPL kamen wonde CSP e gardogol Albasa aga intahala jondeli kewɗi ha tenti yontere maɗiɗo hende ɓe mbawi wadde batu jaaƴo no fewi ngam ɓeydude jokkodiral e ballodiral hakkude rebel mo leydi Niger hakkude rebel mo leydi Mali beele ɓeydude sembe e doole mumen ngal kaldigal wawi latade hanki o to leydi Guinée Conakry ɓattiɗo UFDG landa sellu Delen Diallo mo gandamo ɓe teski waktu kay so tawi wiyama battune waɗa kañum adoto arde biyetenoɗo Alhaji Hasimiyu Diallo opérateur économique ko kañum wara e nder galle mum jamma aseta ene jofi alet ɗum waɗi koto kabaya oɗo saaha noon askoji kewɗi walla mbiyani loskoji kewɗi gudditama hen andaka wadɓe ngal ɗo henne baɗal selludilen Diallo yaadiɓe kan landa kolliti en metti men ken tolno e 17 millions copreje franc guinéen woni ko nawatona colonel walla mbiyen général Mamadi Doumbouya kam ardi leydi ndi hanki ƴetti laamu nde to Bawol addi wooje ngal Cheikh Ahmed Touré ko ɗon tigui ƴetti laamu mum ene wolde joom suudu mum yaaɓani ton teppe kan ko ton wo jaɓɓungal payodingal ngam tawtoroyedemo jonde hakkude Afrique kame Chine ɗum noon ko jonde wattude jeenaɓire kanko on hoore leydi wonande Guinée ɓeydoydo gollal jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe 25 ndu lewru septembre jogori wonde lewru natirdu école e oɗon date taw kadi koye nder leydi Guinée kala ɗum noon Guinée holliti hitande hikka nde ko ɓeydade sembe yaccinde jangdele ndi ɗon ɗo syndicat ji kolliti jewdi men so tawi arani ne gasa ɗen gueɗe ma mbas latade no foti wawde wadani to leydi Côte d'Ivoire hande o ñamirte acceke nder leydi ndi kame sos Portugal ko kaɗo haala ko wiyete wobi noon eɗen gandi wobi ko way tan kono wiide gorjigi en debati gorkati ni hande ñaaƴoɓe nder leydi ndi hewɓe réseaux sociaux société civile galleji diine ɗi isayankoɓe ɗe diine l'islam kala ene kolliti hen metti mumen ɓe erima jagorɗo ñawoje leydi ndi so tawi kay kuulal article 367 ene laati taw ganduɗa goto kala so tawi naggama ne soke duuɓi 5 million ngaji ha sappo taw ko amende nde ɗum lawɗinte kono kadi wonande enquête aji baɗɗi yogay jayndeli ko wayno Kwasi Paye comme kolliti wonande ka ngal kuulal ngal laataki ngal meeɗa wotede nder leydi ndi wonande kala nanguiraɗo ko fate banggue wuuɗi taw kadi ganduɗa ko gorkati debati ɗum nden ñawrala kala ko waɗɗi e mum kono ɓe erima ɗum nde lawɗinte leydi ndi saabu hande kala suggorko ko ɓuuri hewde mo jiiɗa yaade kene ñaaƴa taw koye dow ndin mbaadi joomum jooɗi to leydi Côte d'Ivoire fuɗɗima goo hanki wonande ɓiɗɗo leydi ndi kala mon yalta leydi ndi ne faya toon to leydi Maroc koma koyɗema daroyo toon to ambassade mo leydi Maroc ɗum noon ko yidde ƴettude visa taw koye ɗaɓɓade leydi Côte d'Ivoire caggal corti ɓiɓɓe leydi ndi faade toon to Maroc so jettima ɗon ƴamata laaɓi ngam faade toon to Espagne hollitama kadi won hen ko ɗon ƴettata laaɗe faade to Libye faade taw kadi ko toon to Tunisie faya ha toon to Italie kono kadi laamu leydi Côte d'Ivoire holliti ko ɓiɗen hewde kay nanguiraɓe ɗum Allah andi ɗoɓe dañi kayitaji leydi Côte d'Ivoire kono wona jibinande leydi mabɓe jeeyi sababu no ɓe lawɗini yo visa artu hakkude leyɗele ɗiɗɗe beele ɓiɓɓe leydi ndi en donc wawde ɗannade taw koye dow wellittare faade toon to leydi faade toon to leydi Maroc paɗen koto Comore hakkude Comore e Madagascar ɗum ko caggal nde Comore dartinno navetaji mum ya ngara faade toon to Madagascar ken tolno joni lebbi 6 fuɗɗitima hanki o ya ngara ɗum ko caggal nde Rafi Kolora heewi toon ha ɓutti jeeyi sababu noon ɗalle ene mantina hakkude Comore e Madagascar jamma e ñalawma kono ɗo saaha on trafic fuɗɗitima ya ngara to Niger ko fate banggue Maradi to ɓooli kewɗi ganno toon ñande Asende
jeyi sababu ne diwal maradi ne tawi keerol hakkude maɓɓe e leydi nigéra galleji kewɗi mabbi toon ken tolno yimɓe nogas e wiide jayne nde ken tolno 121 wani gañiɓe hen 453 mbawi kay eggude galleji mumen ɗum ko caggal nde diƴƴe kewɗe jippi toon nigéria naɓe nayo ñawama ɗum ko ñawore kaddi gurdam e kaso ñayiɓe ko tribunal mo Londres jeyi sababu noon ñawedeɓe ko waddeɓe faux document ji ko fate mariage taw kadi ganduɗa ko ɓen nigéria naɓe yidɓe arde wurde to Angleterre ɓe ɓalno men faux kayitaji dewle taw kadi ɗin kayitaji kala ko faux ken tolno e ujunnaje ɗiɗi kayita taw ko fenade joɓaɗi woni koɓe mbaɗi kamɓe nayoɓe kala ɓe taƴanama kaddi gurdam e kaso hen goto ko duuɓi 41 goɗɗo ko duuɓi 37 oyo ko duuɓi 54 goɗɗo ko duuɓi 31 ko ɓeɗo henna goni ñawaɓe kaddi gurdam e kaso to RDC Congo autorité ji leydi ndi koliti école aji puɗɗitima e nder leydi ndi ɗum ko hande o kono kadi syndicat ji heedanɓe ɓen jangguinoɓe nokkuji gonɗe jimadi M23 ɗin nokkuji kay memetake hay goto yahata toon nde tawn ɗin nokkuji ko nokkuji cattuɗe no fewi ko wayno Nord Kivu Congo central ɗiɗo nokkuji kala laamu ngu yamiri nde jangde fuɗɗito ɗiɗo nokkuji ko ɓuuri yawde e yaccade kabaruji men ma naw en ha toon to leydi France jaadaten koye musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbocca kono haaju keñiraɗo ko Israila hande o ko hofgo juuɗe total woni toon ɗum ko hanki moɓodiral manggal toon to Tel Aviv kam yogay nokkuji Israila kala ɗum ko caggal ɓalli ɗin ɓalli kay taw ko ɓalli jeegomo ɓen biftanoɓe e fiyande wannode 6 octobre hitade mayde nde ɓen ɓalli men kocca to hocci ɗin ɓalli ko koninkoɓe leydi Israila finaɓe to Israila ɓattiɓe taw kadi ko ɗiɗon ɓalli jomen ɗin ɓalli walla mbiyen koreji jomen ɗiɗon ɓalli ɓenne kadi kolliti hen metti mawde no fewi jeyi sababu ɗiɗo wargoji kala ko laamu leydi Israila lelti ɗum sifande jaam hakkude me Gaza beele kadi ɓen otage ne ɗaccite ɗum tagui hande syndicat ɗi eri yo golle darto e leydi ndi gam habtade naten yahowo Benyamin ko fade banggue ha hande leltude ɗum walande signinde sifande jaam yo artu hakkude mabɓe laamu ngu noon holliti neddi duwawa kono wona kañum moddi hen a haydara musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca jaam hiire maɗa mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e joolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France Emmanuel Macron ma waw jaɓɓade ñalawma hande o Bernard Cazeneuve ñande altina hande ɗiɗi lewru taw kadi ko surtout ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi e subaka taw kadi to galle taw kadi ko toon to l'Élysée e nder mbaadi kay wawde kay yewtude makko e wawde ɗaɓɓude ƴewde gartoɗo jakorɗo leydi hono France enen gandi ha oɗo saaha mo gonɗen ene wayno ɓe wataw dañde taw kadi ko gardiɗo hono jakorɗo mabɓe oɗo noon ko on ko ancien taw ko chef du gouvernement taw ko socialiste ha hande toon to leydi hono France ene wayno ɓen chef uji de mission diplomatique taw kadi ko français ji pornoɗe arde toon taw kadi ko e hikka toon to leydi hono France lamorgo mum leydi hono Paris noɓe gaytono wadde guila hitande 1993 ɗum ɗo e oɗo saaha noon ene wayno koɓe dartinde ɗum seeɗa nde tawno ɗum noon ene wayno ko amen jogui wono caɗele no fewi ɓe mbi wonde noon oɗo pelligal ɗo pallital e wasdeɓe ɗum ɗin ma ɓeydu kay addandeɓe hono caɗele noon taw kadi ko puɗɗiɗi e maɓɓe guila ujunaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗum noon taw kadi ko hakkude maɓɓe e Élysée e wonde e ke to mbiyata kono dorsay toon to leydi Allemagne toon dey ene wayno extrême droite allemande ɗum noon AFD kamɓe dey gollo woni lawol maɓɓe hono gaɗanol ko aɓe ƴetta ɗiɗo wuurtuji bannoji toon to diwanuji mbiyeteɗo Thuringe e banggue funnangue ha toon to Saxe ene wayno de kamɓe dañi toon kono polgo e oɗo hono parti walla lambda noddete coude à coude hakkude mum e conservateur uji en de la CDU kamɓe dey gollo woni lawol hono gadanol sondage uji ɗi no kollirni e nder tawi on parti extrême droite o e foldeɓe no fewi taw ko hakkude koɓe dañi 35 e nder temedere ha 33 e nder temedere wonande kay ɗen daade hakkunde diwan terrorisme e kañum taw kadi toon noon to
hakkude capantare e nder temedere e capantare e goho piccal joyi e nder temedere toon to Saxe to diwan goɗɗo o ko ɗum woni koɓe dañi toon e oɗo saaha mo gonɗen leydi ene wayno tawi ko Russie toon ne ene wayno gila tawi nde leydi hono Russie yana leydi Ukraine gila ujunaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi wonno koye lewru taw kadi ko février ɓen kay daraniɓe taw ko Kiev États-Unis d'Amérique Union européenne wonɓe kadi e hoore mbawi kay wiide wonde ma mbaw kay wadde gueɗe kewɗe taw ko sanction ngaji faade e leydi hono Russie hayso tawi ni won e ɓeɗon cuwa taw yaltoto ko leydi hono Russie en gollodira e leydi Russie kamɓe noon ma mbaw hono ƴettan ɗum pellital gam tigui wawde wallude hono leydi hono Ukraine ha to Kiev ni e ɓan hono ko wiyete hono les banques taw kadi ko européenne kadi kamɓe wona ɗin kadi cuwa taw hono jaltude toon kono noon e oɗo saaha kamɓe noon ma mbaw kadi ko nande BCEN ɗum noon kamɓe ne ɓe mbawa kay wiide wonde kamɓe ne aɓe daro dande mabɓe mantinde e gam kay wawde wallude kono leydi taw kadi ko Ukraine kañumne ene wayno gardiɗo ko leydi ndi Volodymyr hono Zelensky kanko de o baƴƴini wawde kay kankone ittude e golle mum oɗo commandant de armée de l'air biyeteɗo hono Mikola taw kadi ko Oleshchuk taw kadi ko kañum dey caggal kay nde laana taw ko ndiwowo yaɗi toon taw ko constitution américaine taw F16 taw kadi ko toon yahanno toon to Kiev en kadi taw walliɓe ko ɓen wallannoɓemo ses alliés ɗum ko kan tigui lande yente o wawi ittude oɗo e golle mum ene wawi toon to Israël ene wawi de hono ɓen taw ko ɓesgu ɓen jaggaɓe toon woni ɗumen mettere tigui rigui caggal kay ndeɓe mbawi kay taw kadi ko tawde kay wonɗi ɓalli guila ñande alatade golewru sultu ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi fodde kay ɓalli jeegom ɗum noon ɓen jagganoɓe guila jeeɗi lewru octobre ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ɗum noon wonini mettere tigui e ɓen taw kadi ko ɓen taw ko koreji ɓen jagganoɓe toon waɗɗo mettere ɗum waɗi wiide noon oɗo syndicat noddirteɗo kono puissance centrale syndical mo leydi won Israël to Tadrut ɓe mbawi noddude taw ko grève mabɓe taw kadi ko kuftudindo fuɗɗoto ñande ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen taw ko surtout ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon addini noon kanko gardiɗo hono jagoɗoɓe hono bani amen yaatu wiide kay ma waw kay ono ƴettude wawa réglude ɓeɗo taw kadi ko e nder compte mum ɓeɗo taw ko mouvement islamique waɗoɓe tan e ɗin jalgudi kanko ne wawa kadi e ɓoyata o wawa kadi hollude ɓe kadi kankone halko o wawi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo lownoɗen e wowru ɗum noon e jolama jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɓe mon Alassane Oumar Mbodji koto commencé andogo gam weltare Yawo TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ɗum lowno e wowru una waɗa condi yerwa ɗum waɗa lacciri ɗum waɗa karaw noon tan woori to joolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodji to leydi Mauritanie ko musidɗo men Haali Aboubaɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sar Daka Amérique sakima hanki o taw koye sawtu wala musidɗo men ceerno Alhassane Dia e ballal ceerno Habous Diallo to kaɗirto ko musidɗo men Saydou Aboubacry ketki malaki jam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe